weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takusan yoni to bakkele to jaaligel to Cellal to Gudiri ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Habous Diallo to Kidira ha to galle imama Sakawiyu Diallo to Gurela ɓulliye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie société Tasiasta holliri tigui wonde hitande hikka woni 2022 nde production mabɓe ustima no feewi to leydi Sénégal leydi ndi ne tigui jillu hoorejo leydi Allemagne aleta janggo to leydi Mali ko militaire uji jeetati mbasi pittali mumen sappo e nayi wonɓe mbarmi militaire uji joyo wonɓe mbaɗi porté dispari e garmi gara ɓe mbadduno e pelle ceɓɓitiɗe to leydi Burkina Faso seɓɓitiɓe tawateɓe nder falde Djibo dokki ultimatum wonande dendagal tawateɓe nder falde Djibo kala nde jaltata wuuro ngo ha laaɓa ɓe kolleri kadi ɓe jiiɗa yiide oto ene naata walla ene yalta wuuro ngo habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Grèce ha to leydi Ukraine bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. musidɓe tedduɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗe muɗum woni wofɗi gorel teya ko haa ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono e joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitina ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓallu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dogno ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngayda toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 50 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso kawral Fouta business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tongoɗe kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo e jeenayyi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemngal pulaar sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah nde nanggani en karallagal ha mbawen yiide en to banggue hello YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon en dendagal jayde weltare e ɓiɓɓe fulɓe kala eɗen pecca sunare e musidɗo men sehil men khalifa men hono ceerno ceerno Mamoudou Waddu tawteɗo to cité Asegna Yumbel Dakar e dendagal jeeyaɓe e fedde witede ahbab e haji Mamoudou Moussa Ali e cheikh Oumarul Fouti Tall kala eɗen duwonoɓe caggal kay jaltugol aduna taniraguel ceerno Mamoudou Waddu jaltunoɗo aduna kene wona joni balɗe nayyi eɗen mbiya tan yo Allah lomtina ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ko adi kabaruji men hono ardiɓe fedde heblo sukaɓe Afrique ko wayno ceerno Habou Diallo hoorejo fedde nde sohna Mariame Tijane Ba ko cukko makko e Amadou Tijane an ko secrétaire général fedde nde e dendagal terɗe fedde nde kala dendagal tawateɓe fedde nde kamɓe kala eɓe ndenta eɓe jetta eɓe jarna eɓe mana eɓe manta fedde jalluɓe ɓe kiidira fedde jalluɓe ɓe kiidira noon adduɓe ballal mumen paydingal no feewi taw ko koppireje kewde no feewi ko fate mahagola tigui nokkuji ɗi heblo sukaɓe Afrique golle wone gollade oɗo saaha joni to kiidira enen foof eɗen denta eɗen mbiyaɓe yo Allah lomtina eɗen mbiya kadi yo Allah wat barke ko heddi ko yo Allah ɓe jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mabɓe habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pujoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e neɗɗo goto woni holkisaɓe nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder hen noon ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o woni ñalawma mo yimɓe kay taw ko tawɓe fiɗaɓe rafi coronavirus ɓuuri famdude kay tugui oɗo mborosa biteɗo omicron guila naati leydi ndi faade oɗo saaha joni saabu ɓe kolliri ñalawma hanki o ko yimɓe ɗiɗo tan tawa ko fiɗaɓe mborosa covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe nogas e jeenayo kepti cellal men hano hannirtini paati galleji men neɗɗo goto hawri hen e ladial koto leydi Mauritanie ha joni Tasias ko société ƴogoɓe kanŋe nder leydi heɓe kolliri tigui wonde hitande 2021 nden ko hitande ɓurde musde kay waɗandeɓe to banggue production ɓe kolliri tigui wonde kay koɓe ƴogatno ko koɓe cigatno ko ustima no fewi par rapport à hitande 2020 nde saabu kay ɓe kolliri noon eɓe gandi woni sababu ɗum noon ko cuumu bannogo hikka cuumu kamnigo bannogo tigui e nder Tasias to ɓe kolliri noon so tawi kay ko hitande 2021 e 2020 nden ɓe mbawino tigui siggade ha kenequi mette medde nayyi e jeegoma ujunere ne fawi temedde joyyi e jeenayyi 11 so tawi ko 2021 noon ɓe ciggi tan ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedde joyyi e ɗiɗi 11 ɗum noon ene woɗɗodiri no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen Caritas Mauritanie rokkiri ballal tawi ko matériel ko fati kay toppitgol laaɓal leeɗe e nder naccot ngal ballal noon fayi tigui koye leegal bitegal sebha taw kadi ko nokku to wiyete C5 noon ko banggue leegal sebha tawategal to banggue jardin ngaji e nder 5e ballal ngal noon ɓe kolliri tigui ngal ɗon ballal noon mbiɗen ko matériel taw ko fati pittugol wuuro ɗum noon ko wayno otoye walla mbiyana moto goto motoji taw ko motoji baɗɗi kesɗi ponoje tati ɗin ɗiɓe mbiyata waw wondude temedere e capanɗe joyyi tajitande barile to kurjiraji watte wondude e peeluji bureautage jeetati e peeluji jeetati wondude e ratoji jeetati cérémonie dokkirgal ballal ngal noon waɗi tigui ko ñande Allah sappo e jeegom lewru colte gonɗen ɗum e tawtorede falli ceew on noon ko kañum woni premier adjoint cukko maire e yesso kadi notable uji leegal hewɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de la culture et de la jeunesse des sports wonno e tawa kadi kañum woni des relations avec kañum tigui woni kalfinaɗo relation avec le parlement kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement hono Mokhtar Wuldahi o ardima cérémonie taw ko inauguration to Rosso aljuma hanki o centre mawɗo no fewi garɗuɗo jaaduɗo e jamanu taw ko centre keblowo ɓen gollotoɓe nder radio ji ɗi taw ko radio ji ɗi hinde rural ɗi walla hiide local ardima noon cérémonie o noon taw kadi ko fati kay o ardima toon kadi ko fati ɓeydugol e mawnina station radio mo Rosso centre o noon ene waɗi matériel kewɗo no fewi garɗuɗo jaaduɗo e jamanu taw ko ɓewdo tigui ɓeydude heɓen taw ko hebleteɓe ko fati e gollade ɗiɗon radio ji ha joni ko leydi sen umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfi
finado ko fate Cellal adi kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen to mborosa coronavirus o yarata ɓe kolliri aseɗa hannde o wonde kay e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere e temedde ɗiɗo neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen nogas nayo tawama e jaati ko fidaɓe hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o nogas tato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe capanɗe tato e ɗiɗo kepti Cellal men fati galleji men yimɓe joyo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓe kolliri ɗon hay goto ala basɗo hen fittade muma leydi Sénégal ne yara ñalawma hannde o doggol winditiɓe coronavirus capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde joyi capanɗe nayo e yimɓe joyo hen capanɗe jeetati tati ujunere e temedde nayyi capanɗe joyi nayo keptino Cellal mumen ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyi e jeetati ɗum woni ko hawle ladial temedere capantati e ɗiɗo neɗɗo ɗum woni heddiɓe wonduɓe mborosa coronavirus ettinaɓe e nder jokli leydi e kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal to Darou Marwana Touba to noon ko sagata gorko goto dartodinoɗo wadde fraude kañuma tigui tawa ene caggal kayde kuninkoɓe faggudu woni douane tarnoma ko juuti e nder wuuro Touba yoga e leydi Touba ko kanko tigui tawa e nder werla makko wondani e wonki o jolno noon koye werla goto taw mo jolni marchandise uji kewɗi taw ko médicament ji ɗi waɗanno fraude ɗe o ridda noon ko ɗon tigui ɓe tawa e nder werla makko o wondani e fittanu yimɓe hewɓe noon kolliri tigui mbawi yiide douanier riddinoɓe ɓe mbawi kadi heɓtinde ɗiɗon douanier ji so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en gartu hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Franck Walter kañum woni président mo leydi Allemagne omo tijja alet janggo nogas lewru colti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to Dakar lamorgo leydi Sénégal omo arda noon ma arde sete timmude no fewi ko visite officiel jillu makko noon ko guila nogas woni tigui ñalawma janggo nogas ha nogas e tati lewru juillet ha nogas tati lewru colte ma woni février ma waɗ ɗum tigui e nder Dakar e nder leydi Sénégal ma o nawno hollirama ni noon ma on kono nando makko hono ma nando makko sehil makko hono Macky Sall hoɗoje leydi ɗi ma bismamum to palais présidentiel to ɓe joddo toon ɓe mbadda ko wiyete table ronde kanko kayin e dendagal ɓen taw ko entrepreneur uji joom ngaluji leydi Allemagne wondude entrepreneur uji ɓe leydi Sénégal hollirama kadi ma o ya kadi fawoyde tufere makko taw ko tufere aranine magola siège taw ko siège mo ɓe mbiyata ko tem institut on noon tawi kadi ko bâtiment kollirowo tigui fina tawa e kesmago kala hono no ceerno das heewide ni kollirowo cosaan e ɓosan kala saabu kay on centre taw ko garɗude jaadude jamanu mahirte tigui ko tufeje ɓakkere taw ko ɓakkere duveje duppaɗe ha ɓendi woni ko wiyete terre cuite ko ɗum tigui woni ko marete ñande nogas e ɗiɗi colti noon ma o yaa to Corée to yeehi to Corée noon no jabbotomo toon ko maire Corée hono Augustin Senghor o visitoya toon noon galle maccugago woni ko wiyete maison des esclaves so ummima toon o yaɓana centre jangde biyeteɗo centre Mariage Ba so ummima toon hollirama tigui ma o yaa to Diamniadio o waɗoya toon visite site projet taw ko projet Madiba mo institut Pasteur woni tigui e wadde toon taw ko fate fewndugol ñakko ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Bambey kene wona balɗe tati joni noon teskama Bambey ne tawe ɗom ka mawkana fewi ɗum noon kay ko caggal nde forage uji mabɓe forage mabɓe ɗum caggal kay nde forage mabɓe panno e oɗo saaha joni koye ɗom ka mawka ɓe tawate eɗen mbiya tan dendagal guure men joguinoɓe boyli ko adi ko forage uji e robinaji ne gara so tawi kay en keeɓi forage uji ɗi mbattaten hakkillaji no fewi mbawen toppitade boyli ɗi ɗi mbawa waɗnede ombode e kala saaha eɗi pewne beele kay kala nde forage pani walla so tawi wol golle cohluɗen eɗen mbawa hutorade ɗe kala saaha ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni sen leydi Sénégal keddoɗen maslaha noon heɓanoma tigui ko adi ko sumgoji taw ko sumgoji suɓade maire mo Dakar hakkude ɗiɗon landaji dawrugol e nder maslaha keɓnoɗo noon hollirama tigui wonde ɓe kemno ko pamodiral so tawi kay Barthélémy Dias wawi hebde polgu ardade e mairie ndi eɓe gemba taw ko coordinateur landa Ousmane Sonko woni coordinateur Pastef biyeteɗo coordinateur Pastef tawa kadi ko on ɓe gembata ɓe mbaɗa ɗum hono biyeteɗo Bamba Fall hono biyeteɗo coordinateur Pastef ɗacceno haqqe kañum tigui fonno gembede ardinede ko fati premier adjoint maire biyeteɗo Abbas Fall kono noon hollirama tigui ɗum ɗeɓino wondeno jamfani saabu kay caggal ɗum ɓe mbawino gembude biriji ɗiɗi hono oɗon biyeteɗo Bamba Fall
Fall pera mo Medina e do saha joni gondo conseiller ministre conseiller to ministre conseiller à la présidence de la République be to gembinoma wondude e goddo kadi taw ko daftodirnodo e Bamba Fall e mairie gardigo mairiyagal ngala hono bitedo Masamba Gueye ko non kollirama ko caggal kayde on to be jeyi tigi sumgoji ko faade subade premier adjoint maire hollirama tigi ko odon bitedo neddo Pastefo hono Abbas Fall kanyuma hebi polgu sabu kay ko capande jeenay e tati voix ko ben woni subinobe e ndara din voix ji non kanko Bamba Fall hebi tan ko no gas jeenay voix capande nay e jeedi voix keddi kala ko bitedo Abbas Fall mo Pastef kanyum hebi polgu on famiti kanyum lati premier adjoint mairie de Dakar ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sennomima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena état major général de la memo leydi Mali ɓe ɓayini communiqué mabɓe mo tongode sappo e ɗiɗi ko ni noon communiqué o lelori wonde kay état major général de l' armée ine habra wonde kay wonde sembeji leydi ndi woni dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama ɓe hinde fama pelɓodiri tigui kikiɗe hanki sappo e jeetati lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e saaha kay ɓe gonno e patrouille mabɓe e nder fande to witen e nder fande to wite Archam e sarsam to funnague to hirnague hinnague tisita ɓe polɓodiri toon noon e seɓɓitiɓe ona patrouille noon ɓe kolliri tigui ko yinnode tekkinde e ɓeydude e tekkinde nden ka ekkisala nden falle tawa kadi ko nokku to terrorisme en tampino yimɓe no feewi e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe puɗɗinoma dogde ummade guuru men falde guurma yaɓande to wiyete liptako e nder patrouille he noon armée leydi Mali wasi pittari koninkoɓe muma jeetata wasi hen pittari men ɓe mbarminnama kadi sappo e nayo koninke goɗɗo ɓe kolliri kadi koninkoɓe mabɓe joyowoɗɓe mbaɗama porté disparu woni ha ɗo hay goto anda to ɓe keedi ɓe bonnanama kadi otoji ɗiɗi kamɓe noon ɓe kolliri tigui ko ɗon laaɓe diwoje mabɓe mbawi tigui weyde ɓen kolon seɓɓitiɓe taw ko wonnoɓe dow motoji mumen gam yidde dogde moltoyade e nder ladde ɓe joore mabɓe bomboje e pettoje ɓe kolliri tigui ɓe joɓima pittali capanɗe joyyi e jeeɗiɗi waɗa bonijo eɓe kolliri noon wonde kay eɓe nduno dendagal ɓen min koninkoɓe wasɓe hen pittali mumen e jinnaɓe men kala ɓe nduno ɗumen gañiɓe hen kadi ɓe mbi ɗumen yo Allah rokku ɗumen jamma hokka ɗumen kisala eɓe gandina kadi ɓeɗon koninkoɓe wasɓe pittali men kolliri tigui cuusal e casal mbasi pittali men e nokku kay taw ko rende leydi mumen ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni caggal kayde Emmanuel Macron hoorejo leydi France hollirno kay e nder batu jonde o joddino e yoga e yebbe fedde jeyaɓe G5 Sahel hollirin tigui wonde kay dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane wondude dadiɓe leydi Europe ɓe hinde Takuba tawteɓe nder leydi Mali kañumen kala ko ummotoɓe ha laaɓa saabu kay ɓe natti wawde gollodade transition o hollirin noon koye nder lebbi 4 ha lebbi 6 ko nden tigui ɓe mbawat tigui organise jaltugol koninkoɓe laamu transition leydi Mali noon hollirino aljuma hanki o ɓaade kay leydi France holliri kay wonde koko nawtata dadiɓe muɗum ha laaɓa ɓe hinde Barkhane e dadiɓe leydi donc Europe kala ɓe hinde Takuba tawa kadi disnodirane mabɓe ɗum noon kamɓene ko sans délai ɗin koninkoɓe mbawa fadde ɗon lebbi 4 walla lebbi 6 yo jaltu leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade woni sans délai ɓe kolliri noon ɓe kolliri kadi taw ngol jaltugol ko koninkoɓe leydi Mali kañumen mbaɗata supervisé to tigui haaɓe jalta leydi ndi ha laaɓa Emmanuel Macron noon watti haalande mum hollide tigui wonde kay ko wi lebbi 4 ha lebbi 5 ko ɗum tigui latoto saabu kay koninkoɓe mum ko ummotoɓe nder leydi he kono noon diwatake tan no guertoɗe ni ene kusso yo jaltu leydi ndi ɗon e ɗon ko ɗo e lebbi 4 e lebbi walla lebbi 6 ɗo wiiɗi ko ɗon tigui woni programme moɓe jaltata leydi ndi omo wiyaɓe kadi hey jala mabɓe saabu kay so woodi ko heɓito na koninkoɓe mabɓe ɓe koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane walla koninkoɓe leydi ɗeɗel oɓe Takuba yoɓe gandu ko wawi fodde foof ɓe keɓata hen ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni Modibo Keita kañum woni ministre développement rural ñande altine sappo e 4 colte gonɗen du o waɗino conférence makko to presse to centre international de conférence mo Bamako ɗum noon taw kadi ko batu wattogu sappo e 2 session woni tigui jonde wattore sappo e 2 di conseil élargi ene tawtora noon jonde ɗen Yubba Ba kañum woni ministre délégué kalfinaɗo ko faati e negola jawdi e awo tan ɓe kolliri wondude e goɗɗo ne wiye Balla Keita on ko directeur cellule planification et statistique e nder jonde he noon ko hollirde tigui wonde kay wadde bilan ko faati e ko heeɓa e ndema hitande hikka nde ɓe kolliri noon
ɓe kolliri noon wonde kaya hitande ɓe juɓɓudi noon mujibu batu ngu noon mbiɗen ko hollirde tigui wonde ko heeɓa bilan ko heeɓa hitande hikka to fate banggue ndema woni 2022 e ndema ɓe kolliri noon wonde résultat ji ɗi ne moƴƴi no fewi saabu hitande 2021 nde ɓe mbawi hebde million e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom ujunere tonnes ene fawi capanɗe jeeɗiɗi e tati tonnes woni 1 266 073 tonnes gawri taw ko ɗum woni céréal koɓe keeɓi hitande 2021 ɓe ƴetti kadi peeje kay ko fawi heblanade ko fate hitande 2022 hitande 2023 mbete kay hikkane ɓuura hitande rawane beele kadi mo wuuri ne ɓuura hitande hikka nde ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni brigade de mœurs Bamako e garde commissaire divisionnaire de la police Khadi Tunkara ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e fedde sagataɓe tatata ko bandiji dartonoɓe violde ɓina bandiji noon ɓe cakkitino violde ko suka debbo goto mo duuɓi 19 ɓe violi ɗum ɓe mbawi kadi fedde filmé ɓe filmide gueɗe kamtirinde ɓe mbaɗata ɗum ɓeɓe cari ɗum e nder réseau sociaux ji on viol noon suka debbo o noon o wonno tigo viol no ko dow lawol kati kanko noon o ummino ko wuuro mabɓe yaade tawde mariage sehil makko goto to wuuro witego soko lombugu e on suka debbo noon o yadano ko joom moto goto gorko kañum tigui nawnomo haalde mum nawmane artiramo caggal nde woni to mariage to ha 23h woni 11h jamma ko ɗon tigui o yiiɗi artude e dow oɗon moto deke bandiji ɗiɗi ne gabbiɓe nde ɓe jeehi ha lawol noon ko ɗon tigui jaltini arma pawe dow mabɓe pelliriɓe tigui yoɓe darta walla jooɓo pittali mabɓe nde ɓe darti noon ɓe cikkanno ko wiɓe ɓe itti tigui moto o ɓe mbiɓe moto nani ɓen koliri kañumen wona moto jiiɗi cohli ko suka debbo ɓe jaade suka debbo noon ɓe goppi suka gorko o ɓe mbawi yadude e suka debbo mbiɗen mo duuɓi 19 ɓe nawi mo tigui e nder nokku goto ɓe noddi tataɓo o ɓe ƴetti téléphone ɓe noddi tataɓo kamɓe ɗiɗo ɓe noon hen goto ne wiye suula goɗɗo o ne wiye Abdou tataɓo mo ɓe noddi o ne wiye Moïse kamɓe tato kala ɓe mbaɗi gueɗe kamtorinde no fewi ɓe mbali wadde gueɗe kamtorinde on suka debbo ɓe dutti kadi ɓe filmi nde ɓe gayni subaka ɓe goppi suka debbo o yeehi lawol mum ɓe cariɗi en natti e nder réseau sociaux ji caggal kay ɓe jaadi kadi e téléphone suka debbo o noon gam anje gacce e yidde kay suturu ko ɗon tigui huuli haalande hay goto muudi mum ko artideji caggal ɗum noon yeehi ha woni balle ko ɗon tigui nder réseau sociaux ji woodi fuɗɗiɓe yiide nati keftini hen suka debbo o ɓe mbaɗi sehil makko goto ari haalnimo miijo arangon kanko suka debbo o nde hollimo on vidéo o yinno tigui ko wartade sehil makko o noon wasiyimo wajimo ha o darti ha o yalti e ngon miijo nayimo tigui to police de mœurs ko toon wawi portode plainte kono oɗon abbiteɗo hono commissaire divisionnaire ko on tigui yamiri nde lesgoji jaaƴi mbaɗete ɓooyani ko ɗon tigui ɓe mbawi teɓade ɓen sagataɓe tato taw kadi commi tawa tigui ɓiɗen ɓe élément goto moɓe jogui koko fate téléphone suka debbo ko ɗon ɓe mbawi wadde géolocalisé on téléphone mo bandiji ɗi keptuno ɓe tawi ɗum e sagata gorko goto ko on noon wawi tigui ɓe dewi takel haaɓe mbawi yittude ɓen bandiji tati kala e oɗo saaha joni ɓen sagataɓe tato ɓe ɗeɗo gueɗe kamtirinde kala ene tawe tigui e nder kaso taw ko kaso mo mofti kaso mo kati ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni koto leydi Mali keddonen janguji musɗi mbaɗi tigui e nder leydi Mali taw koye civil en mbaɗa ko seɓɓitiɓe mbaɗi ɗin janguji ɗi noon mbaɗi ko ñande 13 ñande 14 e 15 lewru colte février gonɗen ɗum e nder guure nayyi tawateɗe nder commune mo Tassite to région mo Gawo e nder cercle en second ko famdi kala capanɗe nayyi o neɗɗo taw ko civil woni jamuren mbasi hen pittali men janguji ɗi noon mbaɗi tigui koye nder nokkuji to keeri tati woni zone des 3 frontiére ɗin nokkuji noon ko ɗin nokkuji wat boniɓe ɓuuri hewde toon woni sabbude mabɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen guila alkamisa ɓennuɗo seɓɓitiɓe tawateɓe nder fande Djibo koko mbaɗi tigui ultimatum enen jamiri dendagal ɓen tawateɓe nder goɗon wuuro witego Djibo noon tawa nder région mo Soum kamɓe kala nde ɓe ummotoɓe jaltata wuuro ngo haalaɓe ɓe kolliri kadi ɓe jiiɗa yiide oto ne naata walla oto ne yalta wuuro ngo e oɗo saaha joni noon hollirama yimɓe hewɓe taw kadi ko honnoɓe quartier périphérique woni tigui leeɗe nattirde wuuro ngo ɓen hewɓe oɗo saaha joni puɗɗima dartude koye mumen walla hen yaltuɓe wuuro ngo woni hen dogui tigui payi ha hakkude wuuro ngo ɓe kolliri noon ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ko bus transport goto seɓɓitiɓe mbawi faddade e lawol ɓe dartini ɓe menasi chauffeur o ɓe kolliri tigui so reftiɗo hennene ko waalo suttata ɗum bus uji kewɗi noon e oɗo saaha joni ummotoɓe to Wagadugu kala teskama so ɗi gaari
ha to wiyete Burzanga 50 kilométre hakkude mum e Djibo kamɓe kala ko ɗon ɓe kaɗata hay bis goto walla hay woto goto susa yettade Djibo ɓe kolori kadi wonande ɓeena tefankoɓe yeyoɓe dabeji e kala saaha ɓe jiiɗa yiide bitto nokku to wiyete nokku biteɗo nami siggiya ɓe jiiɗa hay goto yiide ne wirti ɗon wonande kay ɓen waɗoɓe juulagu ko fati e dabeji woni tefankoɓe hollirama kadi installation courant gonnoɗo toon wondude installation ngaji téléphone aji ɓe bonnino heddino ko installation téléphone goto te réseau mobile goto onne kadi e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe kuppi ɗum oɗo saaha joni hollirama ko fati e communication e ko fati e kuɓɓam kala ene ngakki no fewi e nder farde Djibo kulhuli jogade joni noon ko yato ko fati e carburant jogorani mankude habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Grèce paɗen aljuma hanki o noon ko ferali woni bateau feeri ko bateau mawɗo no fewi taw kadi ko jolnowo contenaire uji mawɗo no fewi kañum tigui waɗi cuumu e nder oɗon bateau e nder maaje kadde ɗe leydi Grèce on bateau noon ko bateau Italie naɓe ko famdi kala noon 1,9 neɗɗo fuɗɗima faaɓede hen ƴentinama hen sappo noon en tawi tigui juuɗe safroɓe ne tampi seeɗa saabu kay ko ronkunoɓe fofde Allah curki hollirama noon sappo ɗiɗo sagata ko ronkaɓe yitede e woni e nder bateau woni porté disparu e kolliri noon e oɗo saaha joni ha joni noon hollirama subaka hannde o cumu ngu ene jokki sumde soit taw ñifde sapeur pompier en tawi e nder oɗon bateau ɓe kolliri noon ene sikka cumu ngu ummori koye camion goto tawa kadi ko camion gonnoɗo to kala bateau o fodde 150 oto ene wonno e nder oɗon bateau eɓe jogui kulhuli noon guila bila o ɓeydade saabu kay e nder bateau he ɓe puɗɗima yitude hen sagata goto taw ko Afghanistan najo clandestin suuɗe nder bateau o e oɗo saaha joni ɓe jogui ko kulhuli yataw ala clandestin wonɓe suudiɓe e nder oɗon bateau koto leydi Ukraine paɗen oɗo saaha kala noon faldimina Poutine hoɗojo leydi Russie holliri tigui koko yiiɗi yande e ndiɗo leydi witedi Ukraine leydi Ukraine noon o yinno wadde o yiiɗo tigui hono no Saddam Hussein wanno tigui eto leyɗele Golfe ko onne ko ɗum woni ko yiiɗi wadde oɗo saaha joni teskama noon e oɗo saaha koninkoɓe hewɓe ene tawedira deɗon fande hono jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu mo leydi Ukraine o waɗino yullu makko to dadiɓe leydi ndi to nokku to wiyete nokku tawa kadi ko nokku to wiyete front o yino toon noon sara koyɗe makko ɗon tigui obi wedda yani sara ɗon waɗi explosé hollirama noon hay goto gagnaki hen leydi France e leydi Allemagne kala rokki yemɓe ore wonande kay dendagal ɓesguji men hoɗɓe nder nden ndiɗo leydi witendi Ukraine ne jaltata leydi ndi ha laaɓa ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tongude habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.